Arame hirko men salmino no kala ka wondon e inde assistance humanitaire d'urgence aray hande kadi den hewti ka musibbe meden do non ko wonden do ni ko daaka wonden nuka ka commune ben labi aray do ngande saaji fejjudi certainement vous avez vu la vidéo à travers notre ONG assistance humanitaire d'urgence ko fewti enen e be nenirabe meden do wonno ko hiduden e mabbe ka sare humpiti den alhaali mabbe onno be fewndori non ka be ngure ga aray der ko humpiti don ko be holluno e wonde aray beedo be sutti don do ko nenirabe meden kono modi mabbe oni ko fejjini modi mabbe fejjini non no accidi be nde be ngure do fu aray non hay stay ko yeru beedo hiwdon aray en humpitay tunja ma on ko bibbe jeetato woni ko modi mabbe accidi be mudum nder dum non aray beedo ni feere nde yaaja aray kambe andi ko no be on kafinirde ka be ngure ka quartier ka kawte fi hebugol no be wurnira de be ngure do hara c'est vraiment très difficile kambe tigbe sifanto hoore mabbe ko honno be wondire de be ngure do gila modi mabbe fejjini e ko hondum be faalete burtede wallitede e telemma tambita gonde be ngure do aray biro men salmini on une fois encore de plus aray ko honno makete don ko honto wonden do ni aray tigi on ko honno wondirdo ngone de be ngure mo ko daaka en me woni aray quartier daaka aray min ko Aissatu Lamarana yeti aray nde be ngure na bemma be fejjini bande ma hande aray ballo Allah e kawte den de no walli aray wadi wano duubi jergira bamma duubi tati bi bemma be fejjini ay bay feere yaaja ko dum hadi be janga lekkol feere den no yaajuno be jangayno ko no feere yaaja donc be do fu goto mabbe ala jangude lekkol bari be naati ko bay feere nde yaaja tay nyande o ko ittu ka lekkol tay non feere hebata ko bay débrouillation ko o kara ha woni heborde wana o odo wonno wiete odo ko Madinatu ari o naati lekkol o jangi hawno classe combien 3e man o don o yalti odo no odo janguno ha 6e man on kadi yalti odo kadi on don kadi janguno ha 2e man o yalti odo kadi on don kadi ha 3e man o to soko do no on don ko première am rowani onata rowani onata o yalti ka mo jokkiti o yalta alde on don no jokki on don no jangude hedditi ben do fo yalti hedditi be ni hari be naade be métier be jokki dum do ka atelier dum be naati d'accord aray non ko honno wondon wurirde e be gedal be do fo tippude ko tawata fendo saydo gila pir ha miri gila bimbi hakikide ko non be do suti baabe mabbe fejjini aray feere nden kadi yaaja do simi yalti ni do golle hoy ko mi hebi wo mi do gollude yara man heba dépense fa won mi do ni mi luba do fi Allah ina dal ko mi won no be do kadi be tortike lando e ka hodu don lubbe on bendo be do be tortike la wo joni yo mi daru kam mi wona jon do no fa larde wo ka to luba to ni kadi mi do dabbude ni kam mi won ni be nguri am do nyande wo mi do yaltude mi jinda o holludo lan wana unugol wo mi una be yobam berko be yobbi mi wo mi ara mi dara don berko gasata wo ma heba ko mi yawtini ko wuppugol siko remugol ni o hebu mu wo ko dum mi watti aray den tori moƴƴa fonden ko à tous les niveaux kala ko beedo wawa wallitorede aray tigi on ko hunde heñora dum ka ngure ka wonunde e non aray ko dum wadi say bureau partenaire be amen be wonbe huwondirde be nani huango faabo ko me wadi kon de balde do ko fewti on onon bayen den do di kasare aray ko dum woni stawi kotirawo meden endo nos frères qui se trouvent du côté de l'Allemagne tintidi e Mariam Touré ardi do mojjobere amen den ONG assistance humanitaire d'urgence aw tintidi e makko o holli tigi on mo faala wallitade on aray waddi mbuudi ha e makko aray ko dimbuudi woni ko ƴetti tigi on o soodi di peeji di suti don do aray wo ko men hewtin dum ha e modon fi ko wallitoron ka be ngure ga aray hino do saaku maaro didi se o saaku maaro do o saaku maaro mo suti don do plus o karto lobo dia do aray no watti e dum kadi do ko ndokko tiga woni ga aray ndu bidoru ne ban ture do aray e o saaku basalle do
aray ko ɗum on kocirawo meɗen wonɗo Allemagne addi ha e amen yo min hewtigon fi ko wallitoron ka ɓeygure ga fi nafaka o fayɓe ɓe weltani Allah weltani o lay lottiri ɗo ni tun ɗo kadi ko ballal molananga ara miɗo weltani Allah weltani o onon kadi Allah nawru o yeeso Allah ɓeydu golle ɗen nawra o yeeso firti arsugue dumbakata haɓɓa masibo ballal ngal haray mi weltori yande fi Allah ene laaɗo miɗo welti miɗo du'i na mi yoɓata on ko Allahu taala o yoɓata kanko mari joddi kanko andi ittiri no yoɓirta kanko kadi yoɓata on haray ko ɗum mi mari ko mi wiya haray mi muɗiɗi mi heɓi hecciyanki hari ha hande mi tamali waɗi Mariama Touré waylantamin nde waɗimi miɗo weltani Allah weltani on fof weltanimo kanko kam aray golle ɗe golloton ɗen hay o weɓutuno juuɗe mon ɗen vous avez vu ça c'est bowolle ko ɗum ɗo koko remoton ka ko huppoton ni Bella tu peux zoomer ça regardez ça des ampoules aray on hi batte ko ɓe unata ko ɓe huppata eda tigi tigi on voilà pratiquement c'est pathétique no yurmi vraiment awa haray biro Allah wonu ballo ɓurini haray koye goto sallah lan ɗon jaɓinani ɗum waɗi so tawi ɗen tori ballal moƴƴa fonɗen fof no kala ka ballal iwri fi yo en ɓurtu wallitade ɓeygure nden haray ko ɗum wiwɗen nani